Ka lewru jeegaɓuru, Allaahu on nuli oo malaa'ikaajo wi'eteeɗo Jibiriilu e ndee saare Naasirata jeyaande e ngal diiwal Jaliilu, haa e oo jiwo wi'eteeɗo Mariyama, mo gorko wi'eteeɗo Yuusufu jeyaaɗo e bolondaa Daawuuda ƴami. Malaa'ikaajo on naati ka on jiwo, wi'i, "Mi salminii ma, an oo yeɗaaɗo sulfu. Joomiraaɗo on no wondi e maa." Ngol konngol jiɓi mo, o miijii ko honɗun e salminaango nii. Malaa'ikaajo on wi'i mo, "Wota a hulu yo Mariyama, sabu a heɓii sulfu immorde ka Allaahu on. Awa a ƴettay reedu, jibinaa boobo gorko, innoyaa mo Iisaa. O wonay mawɗo, o noddiree geɗal Jom Ɓural on. Allaahu Joomiraaɗo on jonnoyay mo jullere laamu maama makko Daawuda nden. O laamoyto suudu Yaaquuba ndun haa poomaa, awa kadi laamu makko ngun lannataa." Mariyama wi'i malaa'ikaajo on, "E ko honno ɗun laatorta, ɓay mi anndaali gorko?" Malaa'ikaajo on jaabii mo, wi'i, "Ruuhu Seniiɗo on aray e maa, bawgal Jom Ɓural on ɗowirte ɗowdi mun ndin. Ko ɗun si boobo seniiɗo heɓoyteeɗo on noddiroyte Ɓiɗɗo Alla. Jooni non, Elisabaati, oo musiɗɗo maa ko sowiiɗo. O sowike kanko kadi e nder nayeewu makko boobo gorko. On wi'anooɗo jiidotaako no e nder lewru jeegaɓuru mun. Sabu alaa ko Allaahu on ronki." On saa'i, Mariyama wi'i, "Min ko mi korɗo Joomiraaɗo on, yo woniranan wano wi'irɗon non." On saa'i, malaa'ikaajo on yahi. E nder ɗen balɗe ɗon, Mariyama immii no heɲii yahugol e saare goo ka hoore pelle e nder ndii leydi bolondaa Yahuuda. O naati ka suudu Zakariyaawu, o salmini Elisabaatu. No Elisabaatu nanirnoo salminaango Mariyama ngon, ɓiɗɗo makko on memminii ka nder reedu makko. Kanko Elisabaatu, o heewi Ruuhu Seniiɗo on. O ewnii ko tiiɗi, o wi'i, "An ko a barkinaaɗo e hakkunde rewɓe ɓen, awa kadi ɓiɗɗo mo saawuɗaa on ko barkinaaɗo. E ko honno mi newniranaa yo yumma Koohoojo an on seeno ka an? No hito salminaango maa ngon naatirnoo ka noppi an, boobo mo mi saawi on memminii weltaare ka reedu an. On hooliiɗo ko Joomiraaɗo on fodi ɗun kon, ko laatotoo ɗun, haray ko malaaɗo." On saa'i, Mariyama wi'i, "Wonkii an kin no manta Joomiraaɗo on. Ruuhu an on no weltanii Allaahu on, on Dandoowo lan. Ɓay o liiƴii giiɗe makko ɗen e ndee lo'ere an, min oo korɗo makko. Ko ɗun waɗi, gila hande, kala jamaanu aroyayngu wi'oyay ko mi barkinaaɗo. Ɓay Jom Bawgal on waɗanii lan piiji mawnuɗi, innde makko nden ko hormorteende. Awa kadi, yurmeende makko nden no layude e hoore ɓen hulooɓe mo, gila e jamaanu heɓi e jamaanu. O gollirii doole junngo makko ngon golle mawɗe. O saakitii ɓen waɗuɓe e ɓerɗe mun miijooji townitaare. O cippinii ɓen marɓe doole ka julle mun laamu, o townii loyɓe ɓen. O harnirii weelaaɓe ɓen piiji moƴƴi, o raɗii alduɓe ɓen juuɗe me'e. O faabii Isra'iila'en, ɓen jiyaaɓe makko. O anditii fii yurmeende makko nden, wano o fodirnoo maamaaɓe men ɓen e Ibraahiima e juriya mun on non haa poomaa." Mariyama wondi ɗon Elisabaatu e nder lebbi tati. On saa'i, o yiltitii ka makko.